eɗen nganndi kala garowo Dakar no ceerno wii ni ko hoɓɓe Allah e nelaaɗo muɗum hoɓɓe Cheikh Ahmad Tidiani. Allah e nelaaɗo mum Cheikh Ahmad Tidiani ko kanko wonani ɓen. Eɗen omo jogii hoɓɓe Dakar ene jogii sifa mum e arooɓe ɓe, kono won arooɓe ngarata ko wallude en e ngonka men no feewiri no moƴƴiri sécurité men e fof men ɓe ko kanko anndi no ɓe ngoniri. Enen noon mbiɗen eɗen mballamo e hoɓɓe makko nde kaalantemmo ɗum nde ko ceerno Aliou Badara nelɗen yehi habroyimo wonanimo noon weltare wonde ɓesngu wuro ngo ene daranomo ene heedanamo e hoɓɓe makko toppitaade ɗumen gonka mumen ɗo fodde Dakar faandima goto e meɗen fof yo andir noon kala ko Allah wawni ɗum kadi waɗa hen. Dakar so haalama enen ko traitement meɗen goto e meɗen fof yo haaju mum won sunna dental ngal yiye e muɗum ɗum so aroɓe ɓe so jii noɓe nawirta jumele ni noɓe nawirta mangoje ni noɓe nawirta kartaje ni e gueɗe baɗe noon ɓe nawira noon sifa dental ngal beele ene ɓeyditore. Kono noon yoɓe nawor kadi yiide teddungal meɗen e maɓɓe wonde eɗen goni e felay ɗum ko hunde adide ko yanti hen ko hoɓɓe ceerno no mbiɗen ni goto e meɗen fof daro hen waɗa hen ko Allah wawni ɗum. Hay goto woto yaw, hay goto woto yawan hoore mum ko Allah newnani ɗum. Nde wonno so an so joguiɗa ko seeɗa kalma seeɗa ya ene fonde e oye joguiɗo ko heewi. Ay saabu ceerno haalni en radiyallahu taala anhu yo Allah junnane gurdam makko o wi golle Dakar joɓirte ko fof en ndewata Allah ko rendine rokke goto fof kadi rendine rokke goɗɗo. Ndeke an so joguiɗa ko busap ma waɗa hen ɗi busap wa so rendinama oya o joom 1 million oya fof rendinama a rokkama an kay dañi ko fayodi. Ndeke enen fof kirjodiri enen Dakar ko sifa mo ganduɗa enen en mbawa andude dimension muɗum. Hay goto wawa widema Dakar moƴƴere muɗum sifa muɗum tonga ɗum ni ala haalata tan ko fodde gandal. Kono min mbiɗi yiya tan mataw ko jiya min mbiɗa siftina ɗo Dakar oɗo mo mbatten ɗo lulotoɗen joni ɗo 1973 hono no gandirɗen ni ɗon ara. Kono ayi ɗon nde ara daari ko ceerno yamiri ko ɗon lewta jamma gadiɗo moɓe jetti ɗon o wi ko yo ceerno Hamdoul Mansour radiyallahu taala anhu yo limanmo temedere denɗo alqur'an ɗum lima ha timmi an ka denɗo ara an ka denɗo fawa jugo makko e walanma keeda pakke o fooda yabere ha temedere timmi. Nden ɓen temedere timmi o wi ceerno wi on onon ɗo e suba goto e moɗon fof yo si ɓen ko noon o wi capanɗe jeetat yo ƴeewene kadi capanɗe jeetat ɓe ganduɗa ko wawɓe sayfi ɓenna kadi goto fof o wi ɗum sayfiyaji laabi 10 enen fof eɗen gandi ko rokkoyta e adata o wi ononne 10 heddiɓe goto fof yo waɗe salatul fati ay nde weeti dawra lewre mataw ko wayno hen jaljalluɓe ɓe ɓen kam ɓurɓe ɗumininde ay ko nokku mo ganduɗa ñannoɗo kewnoɗo mboros kewnoɗo gueɗe kewɗe hankkadine nden weeti yiya ko kulle ene jalta e leydi ene teɓɓito ɗe ene jalta e leydi ene maaya ayi woni lewgol kono ɓe nangi toon gadate ɗiɗi ɓe jii toon gadateje ede mawni hen goto ɓe mbaɗi goɗɓe ba hakke koɓe mawni ko worɓe ndodi bakki mbin ma nawana ceerno e nderno ka fitortoni ka ɓocciti ka memi ɗon cukalel ayi cukalel ngel nde nawa to ceerno memi o wi ko gañota ko ɓuutata inchallah ɗon ɗum kasi nden hay pom ɓe mbaɗi ɗum toon natirte ɗon ɓe mbaɗi ɗum toon so tawi noon ɗum ɗo koni lewira ene moƴƴi
so saha o heedi enen fof keblitoɗen kesɗiten goto fof anda haaju ko waade no cincuɗo daaka o no yiɗirno e meɗen yo en mbaani goto e meɗen fof wayan wona rewde aduna yimɓe ene ngara enen kimmiren filmude enen kilminen darde ala en natti famde ko yahanno e dow en natti yaade e ko yahanno e dow sabu so sohnaɓe ene jogii ɗo fada e mumen daaka won ko haala toon wiya ko woto rewɓe ngara hunde renirte ko rewɓe ɓe wasa arde mum wona ko ni ceerno wi ndeke noon enen kay eɗen laɓɓinana fof ɗum tan jinnomi